eyyi ko noon tigi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Bela TV eɗen ɗo e Tivaouane inchallah no mouvement o lelorini inchallahu taala eɗen jaada hen e Yahya Touré hane ene nder yimɓe he ene ƴeewa situation wonɓe lelorini kala aɗon en direct ɗo e nder Tivaouane no kayirɗen ni inchallahu taala joni en mbawatde ƴewde ya appari wona solde ga ƴewde ga connexion appari mam nodduma ta aɗum sen tontuma 78 o toon ni tan jaggata wala famɓe ƴewta no wawi falade sigan digiɗo gawon noon tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen ɗo e Tivaouane mawludu hitande ujunnaje ɗe nogas e ɗiɗi ko aadi bila aadi e Tivaouane no nannirton ni hunde suwa fuɗɗa taw kono inchallah en ɗamin ɗo e waktuji seeɗa tan ma golle puɗɗo inchallahu taala noon jokke yebde sen moon Bela TV Gounass inchallahu taala ma on keeb humpito laaɓu o yuɓɓugo inchallahu taala noon jokke yebde e wadde commentaire kala ko jiɗɗon humpitade kadi ma on keɓɗon ɗo humpitade inchallahu taala